أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا هادي له، ومن يضلل فلا مضل له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. عباد الله، اتقوا الله تعالى. إن شاء الله، الموضوعنا اليوم إخواني في الدين. Musidɓe julɓe, tawɓe nootiiɓe ndu ɗo noddaandu, ndu oo ɗo annabaajo tedduɗo noddi. Haray miɗo toro Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko on Allaajo tedduɗo mawɗo, yo o ɓeydu teddungal ngal e dow oo ɗo annabaajo, o ɓeyda jaawu on e oo ɗo annabaajo tedduɗo, e ɓeynguure makko, e kala iwtirɗo ɓaawo makko, o golli ko kanko annabaajo on o golli kon, haa ñande darngal ngal darii. Haray musidɓe julɓe, oo ɗo mawduu o raɓɓiɗuɗo mo suɓiɗen, nde tawnoo ko yimɓe karamokooɓe, jooma gannde, faamuɓe, wona yewtede, e kadi ko paykun woni yewtude, haray tawɗen yen suɓo oɗo mawdu'u musiɗɗo on ka diina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Nde andan ɗon hoore mon, dalilaji ɗuɗuɗi no iwtiri ɓaawo ɗum ɗo. Qur'an men tedduɗo on hino sappi ɗum ɗo. O ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o yottini ngal ɗo nelal haa sahaba ɓen seediti. Yiltoy yahi haa malaika ɓen seediti. Haa Allah seediti. Nden nyande, hiɓe dari Arafa, ɓe yeƴƴiti, ɓe inni julɓe ɓen ƴette feccere gandal mon ngal e Aisha. Haray o ɗo annabajo laaɓuɗo reedu, o ɓaƴƴinani en kaa ɗo diina men haa ka timmi. A tanke a woni, a jaɓi kaa ɗo diina, a waawi anndude, a naati e nder hoggo. Fewndo ɗo, hiɗen ka nder saal ɗo, ma ka nder juulirde Allah teddunde ɗo, hi goɗɗum no hiwi en ko woni yaasi kon. Si woni haa a naati nder ɗo, haray hiɗa habbiti ko woni nder ɗo kon. Haray non si tawi a jaɓi o ɗo kalima, "La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah," haray a naati e nder hoggo, ma e nder lambo, yaafoɗon non, no gasa pular ngal ronka faamaade lambo, nde anndanɗa hoore ma sa heɓi nayi, a howi hoggo, ko ɗum ɗon wi'ete lambo. Si tawi hiɗa ka nder lambo ton, sariya no woodan ma an o ɗo julɗo. Sariya timmuɗo hino ka nder lambo ton. Si a wonay nder ton, ko ɓe udditay dambugal ngal naarugol ngol, naatira ka naarugol. Ɓe fala naarugol ngol, nayi ɗin nder ton on huɓindike ɗi, hay so on waɗaali ɓoggi ton, haray hiɗon huɓindiɗi fewndo on leere ɗon. Haray ko ɗum ɗon sappi l'Islam on, ko hoggo huuɓungo, baafal no woodi wano anndirɗon en fof en naatir ka baafal ɗo, si ngal baafal ɗo fermaama, doole gooto e meɗen si tawi saabi alaa ɗon, hara ko gooto gooto ma tappugol ɗo miiri on utte haa yalta, haray ne waaki. Haray ko ɗum anndinma si tawi a jaɓi o ɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko o Allah, a jaɓi Muhammadun, ko o nelaaɗo Allah, haray hiɗa mari golle ko golla. Haray ko honɗum woni ɗen golle ɗon? Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e oɗo hadis tedduɗo, ko Imam Bukhari fillimo, o inni, an julɗo on, a laatotaako julɗo timmuɗo haa yiɗana musiɗɗo ma on ko yiɗanɗa kon hoore ma. Haray non, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, neɗɗo ko wowluɗa kon ka hunduko ma, annda ko yewtuɗa kon, ɗum ɗon no winndede. Ko waɗuɗa kon no winndede. Ko woni winndetaake wo ko miijo ma ngon. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Ɗum ɗon ko topic feerejo. No anndirɗon non ɓay ko karamkoɓe tun jooɗi. Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli mri'in ma nawa. Wa man kana hijratuhu ila Allahi wa rasul, fa hijratuhu ila Allahi wa rasul. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atun, fa hijratuhu ila ma hajara ilayh." Enen ɗo fof eɗen anndi ko honto iwɗen arɗen ɗo. En iwi e nokkure, en ari e nokkure. Haray iwgol meɗen ton, faandunde meɗen nden, si tawi ko argol ɗaɓɓa jawdi, yo Allahu on wallu en heɓen ndin jawdi, yo Allah hokkor en jawdi laaɓundi dagiindi. Si tawi faandunde men nden ko argol yi'a porto ma jomba porto, yo Allah wallu en heɓe, yi'en porto, ɓen jomben porto. Si tawi faandunde men nden ko yaltini en, ko sabu tampere nden, yo yaw ɗaɓɓa ko feƴƴinira, eto faama ka ɗo diina, gollitira ka ɗo diina, e yimɓe wonuɓe e leydi ndin, eto haa ɓee ɗo faama diina kan, haray an on fergu ma ngun ko fergu ngun Nelaaɗo ferno ngun. Yo Allah tawan en faandunde men nden ko yaltiniri en ko sabu anngal moyen ma tampere yaltuɗen, innuɗen kadi ɓay tun mi yalti, mi heɓi opportunité on, mi wakkiloto, mi jannga ka ɗo diina, mi nodda ɓe yimɓe ɓe anndanɗaa hoore mum, fow no wi'a ɓee ɗo ko heeferɓe, ma ɓee ɗo ko nii, ko nii. Haray ko yaka seede ma, ko yo a waɗu duɗal ma ngal ka gollataa ɗon, daawa ma on ka gollataa ɗon, programmeji ma ɗin ɗi fow majji, anndita ko a lannditoyteeɗi. Haray si tawi ɗum ɗon a waawi hunnande wonkii maa kin, haɓugol kii ɗo wonkii ka gollataa ɗon welii fotii, mo fonnduɗaa wo yo anndu ko a julɗo. Noone wo noone no wawɗaa, ka wonɗaa wo yo ɓe anndu ko a julɗo, si a waaway wonde ɗo ko ɓaa tun ko a julɗo. Si en fow en wa'ii non, daawa o mawnaali haa o hewti ɗum ɗon. Jikku on, Nene Aisha, radiyallahu anha wa ardaha, ɓe lanndano, ko honɗum woni jikku Nelaaɗo on, o inni ko kulkul Qur'an. Si tawii en fow jikku men on wa'ii non, yo a anndu gooto bee e meɗen wonata ɗo yontere, hara o waɗanaali goɗɗo moƴƴere, o konwenki, o inna ɓee julɓe no kelɗine, e ɓee kaari en no kelɗine. Kono si tawii a acciti ko mawɓe men ɓen anndiranoo kon jikku moƴƴo ka iwɗen ton, a arii a jooɗike ɗo e welii fotii, menen men lamitora, jaangol ngol no ɗuuɗi, men acca saayande, men yuppa tuubeeli ɗin, men ndaara kala honno style mo anndanɗaa hoore ma, ɓee ɗoo sukaaɓe rawna guriiɓe hino waɗde, waɗa ɓuri ɗum ɗon holla ko a pino. A wonay ɗo haa si Allah faabaaki ma, ɓee ɓe accunoɗaa to ɗa tanƴininoo hiɗon fow hiɗon tampi, wona ɗo haa tawa alaa ka yiltoɗaa. Hay si a fokkitii yaade alaa ka hewtitoyaa, ɗo on haaju ma on boni. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Haray ko honɗum mi faalaa wiide, yewtere men nden fow, si ko ɗum Allahu on hoddiri, no yowiti e oo ɗoo hadiis. Yiɗan musiɗɗo ma on ko yiɗanɗaa hoore ma kon. Neɗɗo siɗɗo ma on, julɗo, a tanke o woni ka nder hoggol Islaam, si on fotti, ɗo yo on salmondir, moosan mo tawo. Moosan mo tawo. Wakkilo, moosanaa mo ɗum ɗon ko sadaka. No gasa haa ma ƴettugol 10 euros okka goɗɗo. Kono sa moosi ɗum no ɓuri 10 euros ya ƴettu okka goɗɗo. Haa nde yo on fonndu, moosan mo, salminaa mo. Hara kadi en amaali saakitugol ngoo ɗoo salminaango, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu." Wota hersir ɗum hay ka wonɗaa gollude ɗon, kala wo noone ka wonɗaa. Haray si a heɓanii musiɗɗo ma on ɗum ɗoo tawo, e kadi laaɓa musiɗɗo ma on reedu. Si tawii a faala wonɗo julɗo gonɗinɗo, julɗo haqqan ko yaa laɓɓin wonkii maa kin. Amma programme social on yo wonu feere, kono fii kaa ɗoo diina, laɓɓin kii wonkii maa, laɓɓinaa nde ɓernde maa, sa yi'ii musiɗɗo maa on, hara wonkii maa kin hino hentii. Laɓɓin wonkii maa kin, sa yi'ii musiɗɗo maa on, ko adii kon a salminii mo, a moosii, a yewtii mo yewtereeji moƴƴi. Si tawii a yiirii mo kala ko ɓoylitaa aamu wiigol musiɗɗo, haray ɗum ɗoo haaniraani, ɗum ɗoo haaniraani. Ɗon anndi non daawa ko tati. Ko go'o, noddaa yimɓe ɓen ɓe jaɓa, ɓe ɗoftoo, ɓe gollitira. Daawa ɗimmo on, noddaa yimɓe ɓen ɓe saloo, ɓe ɗuma, ɓe ronka dartaade. Hara si ɗa yewtude, ɓe jentoo kono ɓe gollitirtaa, haani waɗu daawa. Daawa tammo on, si a noddi yimɓe ɓen ɓe beway, ɓe memminay e fitina, haray on tuma accirni daawa on, on ɗon ta gollirmo. Haray non a tanke an nasiha on no gollude, ñeeñin feññina ka ɗo diina. Ɓay hiɗon andi, ka ɗo diina na fii neene, wona fii baaba, wona fii bappa, wona fii koto. Si hewti ka diina, ko mo wonɗo ka nder hoggol Islam on. Wonɗo ka nder hoggol Islam, ko on ɗon marɗa priorité, ko on neene gooto. Julɗo on, mo kafuɗa diina on, ko on ɗon marɗa, ko on ɗon wonɗa neene gooto. Haray, musiɓɓe julɓe, laaɓangol musiɗɗo mum on reedu ɓura, sa yi'irimo ella, yewtamo. Sa tawi memminay gere, tertoɗa ɗon, kono añu ka ɓernde ma o bone ɗo no wadde. Haray si tawi a faami ɗum ɗon, a gollitiri ɗum ɗon, no hasi ka Allahu subhanahu wa ta'ala yurme ma. E kadi, ɗi waqutuji ɗi Allahu lanɗon farli en, hino tawa e laaɓangol hoore mum wonki, golle ko ɗe satti wo, none wo ka wonɗa, ndaaru, eto, wakkilo, fawo e Allah. Yeetoɗa mo gollidata o, o ɗo leere miɗo marani mo Allah taguɗo lan on, miɗo jaɓi ko a patron an a wannay lan ɗi fow, kono okkan o ɗo leere. Si tawi tun a hoolori Allah, a tabiti, a felliti, wallahi ladim, Allahu subhanahu wa ta'ala o okkete nden feere ɗon. Ko ɗum waɗi o ɗo hadis tedduɗo mo jantiɗen, golle ɗen ɗe yoɓire sabu anniye on. Wodanma ko ya anniyo. Si a anniyike, a laɓɓini, a felliti, a tuggike, a fellitani Allah ko kanko wawi wadde fow marsay. Kono sa sikkitike, si mi wowli ɗum joni ɓe sakay lan, si mi watti hoore ɗum ɗo, gasa ko mi natteteɗo. Si a hutike hoore ma, a hutike giggol ngol hakkunde ma e Allah, ko an woni jippinde wonki makin, ko an woni jippinde jaahu ma on. Ɓiɗɗo gorko ko woni suusuɗo reedu, fellituɗo, gollitirayɗo oɗo sunna Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray musidɓe julɓe, oɗo Nelaɗo tedduɗo, oɗo o nelira nunɗal. O nelira nunɗal. Kala wo tammo marɗa, ɗaɓɓu gandal moƴƴa, ɗaɓɓu jawdi moƴƴa, kono kaɗo diina yo wonane yeeso. Wakkilo ɗen, ɓe ɗo ɓiɓɓe ɓe Allah arsiki en, ɗo yo porto ɓen holluɓe jikku mo tawata ko on ɗon tun ko ma o ɗofte, hollen ɓiɓɓe men ɓen jikku Qur'an, si ɗum ɗo adike ka ɓerɗe maɓɓe, porto ɓen ko awanta ɓe, pay kun kun no mari rayti, andite ko hitande honde himon rayti yalti. Qur'an yaltino duuɓi wulure, duuɓi 40, ami 400. Ko honɗo tuma himon rayti yalti? Qur'an yewtino fi himon rayti ɓaawo duuɓi wulure e goɗɗum. Si a yewti ɓiɗɗo ma on, a faaminimo ɗum ɗo, a vanke ɓe ɗo aawude o ɗo fitina e ɓernde makko nden, wallahi l adim, o ɗo ɓiɗɗo ma, o faamay ko honno o wondirta e mawɓe makko ɓen, a vanke ɓe aawude o ɗo bone, tawa susata wolande ɓiɗɗo ma on. Haray miɗo toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo faamin en ka ɗo diina, o arsika en suusugol reedu gollitirgol ka ɗo diina nokku wo ka wonɗen, mbaadino ka ɗo diina. Si tawi ko a honɗum de mbaadino ka ɗo diina, haray Allahu subhanahu wa ta'ala yiɗete, yo Allah yiɗe. Wa akiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray musidɓe julɓe, ka ɗo diina ka andan ɗon hoore mon, o ɗo annabajo tedduɗo, o wakkilike, o sakiti ka ɗo diina, o janni en o ɗo Qur'an, o neli ɓe ɗo sahabaɓe, sahabaɓe tedduɓe, teddirɓe ka ɗo diina, ɓe sakiti ka diina, ɓe wakkilino kamɓe fergu maɓɓe ngun. Ɓe ɗo sukaaɓe, fergu maɓɓe ngun, iwgol e Middle East on, leydi Saudi ndin ma Makka, ɓe wakkilino ɓe jindi e leyɗe Europe ɗen fow, leyɗe Afrique ɗen fow. Si tawi a ndaari histoire on, ko honno ka ɗo diina sakira, ko o ɗo hadis ɓe kontinno ko ya laaɓan musiɗɗo ma on, ko yiɗanɗa hoore ma kon, wakkilo yiɗana siɗɗo ma on ko yiɗanɗa hoore ma kon. Haray enen ɗo hande, patikila ngal ɗo ɗengal, ngal ɗo ɗengal ngal wonɗen wowlude. Alaa ka hoore leydi, ka yahata hande, ronka yiidude e ngol ɗo leñol. Si Allahu subhanahu wa ta'ala arsiki en heɓugol opportunité jindugol e hoore leydi ndin fow, yo Allah taw, yo Allah waɗu en siga Ma'adu en. Yo Allah taw waɗu en siga Bilali en. Taa ko ka ɗo diina ɓe yanganto. Ɓee ɗo, hiɗon andi kala karmokojo windoho deftere, ma kala windoho deftere, si o yewtay, o wowlay inde ɓee ɗo, haa anna on lanna. Jooni non, sikkuɗa sa ari ɗo tun a jooɗike ɗo e mooɓugol dala. A mooɓi ɗo euro, a darni étage ji honɗum de, ko karamokojo hombo ma ko windoɓe defte hombo windoyta inde ma nden. Ko ma gollana ka ɗo diina, si Allah on wurta ɓerɗe ɓiɓɓe worɓe ɓen e hoore leydi ndin, ɓe anda fii ma. Haray musiɓɓe julɓe, ka ɗo diina wona fijirteka. Ko ye en wakkilo, danden ɓeygure men nden o ɗo fitina. Mi yeto on hunde wotere. Wallahi al-adim, Allah no seedi, jooɗagol Afrique, soppa rema reena. Wallahi no ɓurma moƴƴande a argol Europe, wonda e ɓeygure ma nden Europe, tawata ko programme maɓɓe on foppu ko fii ɓe heferɓe ɗo, ko o ɗo rayti, ɓe ronka faamugol diina. Ɓayɗa andanno hoore ma, mawɓe men ɓen no marno njuɓɓudi moolanandi jannguɗo histoire Fuuta on. Hay sa anda Fuuta, si a janngi histoire Fuuta on, wallahi a yi'ay njuɓɓudi labandi ndi ɓen ɓe jogino. Ɓe jogino njuɓɓudi labandi, ɓe ñaami ko laaɓi, fii maɓɓe wowlete haa ñande. So on ƴetti ɗo histoire, Ceerno Samba Mombeya, ma Ceerno Aliou Ɓuuɓa Ndiyam, ma ɗum ko nanditata e ɓee ɗo, ɓee ɗo haa hamɓe hewtaali Europe. No gasa ɓe hewtaali hay Saudi. No gasa ɓe hewtaali hay Mauritanie. Gasa ɓe ko Fuuta Jaloo ɗon ɓe janngi. Kono fii ɓee ɗo wowlete haa ñande darngal ngal dari. Haray, wota sikku tun waalagol ka ɓuuɓi, ɓorno ko laba, mooɓa jawle darna étageji, ko ɗum ɗon woni solution. Ko kaa ɗo diina, diina daɗa, laaɓuka, ko kaa ɗo woni solution. Haray musiɓɓe julɓe, etoɗen, senden tammen on, miɗo andi non Europe ɗo, masha Allah, Allahu no yiɗi on, Allahu on no yiɗani on. Mo arsiki on, hiɗon yiɗi kaa ɗo diina, yo Allah ɓeydan on. Kono wakkiloɗen, ɓeyden wakkilaare nden. Hiɗen mari tanji goo, woɓɓe goo, sa ndaari, sa yurnike ɗo moƴƴa, woɓɓe goo ɓe waaway golloygol laabi ɗiɗi e nder ñallal ngal. No woodi ga, sa tefi a taway woɓɓe goo ɓe waaway heɓude corkun ka ɓe porfitata laabi ɗiɗi e nder ñallal ngal. Fii tun yo ɓe heɓu ɗi mbuuɗi. Kono non kaa ɗo diina, anda non hoore mum, ko wallahi al-azim, kaa ɗo diina, ko ɗum ɗo wonan ma farilla, ko ma tun gollitiraaka. Wona farilla e hoore ma, ma jannga faama gande ɗen ɗe fow. Kono ko farilla e hoore ma, ko ma tun gollitira kaa ɗo diina. Jooni non ko gollitirgol kaa ɗo diina, ɓura tambitagol ɓeynguure mum nden. Sa heɓi ɗo paykun kun wawata wolde pular. Menen ko leyde anglophone, ko ton Allah on waɗi. Wallahi al-azim, no woodi ton mo ko baaɓe fulɓe, si tawi a wowli anglais ka suudu, ko banto wondi on. Ka nder suudu. Ɓay non onon ga sariyaji ɗi no ɗuuɗi ko fay ɓen ɓuri marde goonga, haray ñeeñin janna ɓiɗɗo ma on ko honɗum woni jikku Qur'an on, on faamondiray. Haray musiɓɓe julɓe, o ɗo amaana mo Allah on jonni en. Wallahi ko amaana, ko hoolaare Allah hooli en, okki en ɗe ɗo hakkille. Ko amaana Allah hooli en, okki en ɗi ɓeynguuli labaaɗi ɗo. Ko amaana Allah hooli en, okki en o ɗo jurriya, honno marɓe hakkille. Ɓay no wawno wonde jomba hara a heɓali ɓiɗɗo. No wawno jomba wonda e ɓeygu ma ɗon hara ko bofoɓe o heɓata. Kono si Allah suɓike ma ɗum ɗo fof regili, haray ko honɗum wodanma ko yettugol Allah. Wakkiloɗa noon ko ko Allah okkuma ɗo, jogitoɗa ɗum ɗo hara perdali. Haray musidɓe julɓe, etoɗen, wakkiloɗen, jentoɗen yewtereji karamokoɓe ɓen. Karamokoɓe gono ga, hande sa jentike ɓe, no wayi wasi tawi a ƴoogi ka ɓundu tigiri. Wakkiloɗen, jentoɗen karamokoɓe ɓen, momoɗen karamokoɓe ɓen, si darsuji ɗin no waɗede are jentoɗen. Ñande wo ñande heɓu hay si ko bindol gotol. Ma e nder yontere nden at least heɓu aya goto hunjaɗo. Si a waɗi ɗum ɗon, ñande go a tawoyay, a waway gollitirde dina ma kan hara no newanima. Haray si ko ɗum Allah on hoddiri, o moƴƴoto e maɗa, o arsika ma ka ɗo dina, tawata jango a waway daɗoyde nge ɗo yiite. Haray mintaji ɗiɗi ma tati sakkitori ɗin, wasiye mo mi mari wasiyagol on, ko oɗo sa'a fewndiɗo. December ɗo, ndu ɗo lewru, lewru celebration. Haray ando ndu ɗo lewru, wona an e min. Wota jaɓu ɓiɗɗo ma yaha ka koye design ji ɗi ɓe waɗi ɗo, o yaha o tiiro. Hara o nandintinnike maɓɓe. Wota jaɓu paykum ma waɗa celebration e ndu ɗo lewru hay fes. Puisque sa waɗi ɗum a nandintinnike e Yahuda e Nasara. Andita noon ko sanamuru e ɗi lebbi 12 ɗi yiyoton, ɗi foppo majji ko inde sanamu. Ko ɗi me majji ko sanamuji 12, ko ɓiɓɓe 12 mawɗo on heɓuno, o innitiri ɗi ɗo, ɗin sanamuji ɗi 12. Ɗum foppo no mari firo muɗum. Haray si tawi a waɗi celebration ɗo ko goo, a wallitike ɓe ndun sanamuru ɗon, ko celebratugol ndun sanamuru ɗon. Haray ɓiɓɓe men ɓen, hay sodangol ɓe, karmakoɓe l'islam ɓen wi ɓiɓɓe ma ɓen sodangol ɓe gift, sodangol ɓe piihoy labakoy, ko weltinta hay e no harman ma e ndu lewru ɗo. Ɓay hiɗen mari tanji ɗuɗuɗi, wona fewndo ɗo, woɓɓe inna, "A, ko fewndo ɗo piiji ɗin hoyi," wano tele menen Afrique to, ɓe inna, "Ko fewndo ɗo piiji ɗin hoyi, men sodnay fay ɓen fewndo ɗo." Haray no woodi tanji buy ka wawata soodu hara na ndu ɗo lewru. Haray moɓugol jawle ɗen, dépensa, sodana ɓiɓɓe ɓen, ƴetta ɓe naɓa e place ji, tira photo ji, inna ko souvenir, wallahi wona ko hani. Rentoɗen e ɗum ɗon. E kadi ka sakkitorum, ɓiɓɓe men ɓen, e nder balɗe, e nder yontere nden, ɓe yahay gasa lekkol ilande ma e juma, ha e, amen, ila e Monday a Friday, e tenen han e juma. Joni no gasa ɓiɓɓe ɓen heɓa programme balɗe ɗiɗi janngoygol Qur'an. Joni e si yi, si tawi joni a fowtoto ilande ma e tenen ha e juma, ko balɗe ɗiɗi golloyta e nder yontere nden. Ƴeetola résultat mo heɓata on si lewru ndu maayi. Hara joni, an e ɓeya on yewti ayni, ok, on ƴettaylan golle, kono noon ko balɗe ɗiɗi mi wawata gollude e nder yontere nden. Calculé ko wawata heɓade kon e nder balɗe ɗiɗi, mi ƴetta ɗum ɗon. Est-ce que on wakkilto ɗum ɗon? On wakkiltako ɗum ɗon. Joni noon si pay koy koy ko yontere nden fof ɓe janngoy ko balɗe ɗiɗi mari Qur'an, haray an babajo on e nenejo on, on heɓi golle. Ka nder suudu, geru ha heɓanaɓe 1 heure de temps. Fiju ndaru ndu nder ton, amma fay ɓe jonne tan, ma ɓe waɗe ɗum ɗo. Haray geru an tan on ɗon, profitu ɗon. Si a wawata windude, a wawata jannude, awa eto ɗon ha heɓa mbukoy seeɗa, ko noddira goɗɗo jannanama ka suudu, si na ɗum haray a heɓi ngayuri molanandi ka nder suudu, yo Allah dandu en. Haray miɗo toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo arsiku e leydi Europe ndin fop faamugol ka ɗo diina. Yo Allah immin diina kam, mantu diina kam, yo ɓantu fi ka ɗo diina e nder leydi Europe ndin. Yo Allah ɓantu fi ngol ɗo leñol. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku ngol ɗo leñol doole. Yo Allah arsiku ngol ɗo leñol laamu. Yo Allah arsiku ɓe nunɗugol e ngol laamu ngu ɓe okka. Yo Allah subhanahu wa ta'ala junnu balɗe mawɓe men ɓen. Yo Allah arsiku ɓe diina jaɓaka. Yo Allah subhanahu wa ta'ala arsiku sukaɓe ɓen Europe ɗo faamugol ka ɗo diina. Ɗuyta yuppugol tuubeeli ma accugol caayale, nde tawnoo na ɗum ɗo tawruɗen mawɓe men ɓen. Yo Allah heccinɗin ɓerɗe ɓee ɗo ɗen, ɓe jannga, ɓe faama kaa ɗo diina. Yo Allah heccinɗin sukaaɓe Europe ɓen, yo janngugol kaa ɗo diina, faama kaa ɗo diina. Yo Allah ɓantu fii kaa ɗo diina e hoore leydi ndi fow. Yo Allah foolin kaa ɗo diina. Yo Allah hiw karamokooɓe men ɓen. Yimɓe wonɓe yuwude karamokooɓe ɓen, yo Allah on heccinɗin ɓerɗe maɓɓe ɗen, itta e muɗum. Yo sukaaɓe wonɓe janngude seeɗa yuwa karamokooɓe ɓen, yo Allah arsiku ɓe faamugol ɗum ɗo ko ella, ɓe woɗɗito e ɗum ɗo. Yo Allahu subhanahu wa taala yo ɓeydan karamokooɓe men ɓen jaahu. Yo Allah arsiku ɓe moƴƴere anna e aakira. Yo Allah arsiku en ɓiɓɓe faamuɓe kaa ɗo diina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين. يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.